yimɓe doknoɓe ina puɗɗi hodde guri mum en e nder diwan Niassia sabu ballal ngal plan Diomaye wonande Casamance rokki. Rachidou Bari doknoɗo guri mum en Badem e hitande 1992 sabu harinde o arti galle makko hitande hikka nde hande omo gollo ngam mahde galle makko. Menen men jooɗi min mi subaka rek men nani gere e ɓe no fella pum on say ko non men dogiri kono men gila men dogi sa ko ni men ardi Niassia min ñalli ɗo ha 18h on say heɓi oto naɓi men tawi komin sukaɓe ko Ziguinchor eyyi min ko Ziguinchor men yawno quoi vraiment artugol ngol kadi min welti e mum par ce que onente gouvernement no waɗi men accompagné eyyi sous préfet e maire on waɗi men accompagné moƴƴa min fen ɗo ni dal men ko weelaɓe min faala mahude. Eggugol ngol ɓe eggunoto Ziguinchor wonano ko webti Rachidou jignaɓe mum nguuri ko juuti e nder gonkaji cattuɗi e nder hoɗorde fande. Vraiment no muusi ha maayi par ce que min komi joom galle mbiɗa andi ko woni tonton eyyi sa heeɓi famille wono 5-6 personnes rek ko no metti ha par ce que Ziguinchor fof no andi na maaro na duulin no surtout ma sa waɗi kadi facture wa tuta ɗum no waɗi min faala hodde hara ɓuroray seeɗa ka heede dépense vraiment no muusi ha maayi. Sous préfet Niassia Moussa Ariba weltima e ballal laamu ngu e ɗeɗo peeje gartugol ballitoje yimɓe e nder diwan he. Hande noon ko pima addi ballal mumen wiyete ko programme d'urgence de modernisation des accès territorial frontalier e nder ko ɓe gaddi e ballal ngal ko ballal pour mahanteri pour yanoɓe ɓe mbawa dañde ko maheri galleji mumen kuɓeji mumen e nder ɗum ɗon ɓe gaddi 32 tonnes ciment pour tolluwaji ɓe gaddi 2400 zingueji ɓe gaddi 32 portes ɓe gaddi ganduɗa hoorema 960 lattes de rognier ɓe gaddi 368 kg de clou ɗum ɗon ko jiyata ɗo ko oɗo matériel garɗo foof ko yimɓe 16 jeeyi yimɓe 16 ɓe hen joyo goni ko Mahmouda joyowoɓe goni ganduɗa hoorema ko Kasu Sénégal hen joyo ganduɗa hoorema goni ko Badem hen goto woni ganduɗa hoorema ko Djibonker Manzak ɓen foof sont des chefs de ménage kamɓe totta ɗum ɗon de sélection waɗande ha paari. O ɓeydi hen wonde ngal ballal hina hirjina yimɓe hewɓe woɓɓe kadi ngam miijade hodde nokkuji mum en. eyyi ɗo joni kam minen mataw kamɓe foof ko yiɗɓe artude par ce que ɗeɗo balɗe min keeɓi délégation ngaji yimɓe wonɓe ahenga ɓe mbi kamɓene ko yiɗɓe artude min kalde armé pour ballitaɓe no waɗi sécurisé won yimɓe ganduɗa hoorema Bagam ko wuuro manggo wonno ko wonno déplacé kamɓene eɓe jiiɗi artude wuuro wongo ne wiye Bougnac ko wuuro manggo kadi wonno kamɓene eɓe jiiɗi artude état o nani hen armé o nani hen minen en tant que autorité administrative emin duusaɓe ɗo min gattiri plan Diomaye o kadi ko ɓeydi softindeɓe kala ganduɗa hoorema kulnoɗo ala doole no artiri joni ene yiiya ciment en totire ene yiiya dame en totire ene yiiya matériel de mariage totire ene yiiya transfert cas totire ɗum tawi kamɓe fof ɓe jiiɗi artude. Maire wuuro Niassia ngo Justine Manga weltima ɗe dokke o holliti wonde ma yimɓe mbawa hodde galleji maɓɓe e nder gonko moƴƴo. Exactement, le besoin est réel pour les populations déplacées. Parce que quand vous regardez ces populations qui sont encore en déplacement, qui sont en train de... Ebe katujini ballal sumin daari be eggube amma fuɗɗiɓe ruttade yoga e mabɓe ko gimmi e gure mumen timmi duuɓi 35 nangi 40 hande eɓe kaani wallede no haniri ni. Mais de pouvoir retourner dans la localité. E nder hare Casamance ko ɓuri gure nogas e nder diwan Niassia gumminoma ha hande ko gure 4 woni ko gartani tawa.